koydem hannde de jimmi tan ko yettinde anniɗo hakkundam e Zara. Allah waɗi min jewtidi min paamondiri e te min piɗi que oɗo dimanche garowo inchallahu rabbi wona dewgal ngal wona mariage o mi yewtidi e jinnaɓe makko mi yewtidi e bandiraɓe makko kala ko fonno haalede hen haalama heddi tan ko waɗi e caggal ɗum ɗon noon ala mo dañmi e aduna so wona an guila ne min goni cukalel ha tomin toni ɗo a meeɗa yidde ko muusi kam kala ko min mami wiide ɗum ɗo no muusimi somi ƴeewi ha nder mi tawat kono muusma kala ko min mami wiide ɗum ɗo no welmi somi ƴeewi ha nder tawatmi kono welma donc ɗum ɗo ala mo fawani ɗum e juuɗe makko so wona an jinmi kala ko foti waɗede hen ko fate jama ko fate goro ko fate kumal ngal fof nane e junngo ma so feewi ko an so fewani ko an par ce que ala ko mbaɗanmi hen kono mbirma yasin ko an addimi oɗo kadi ko an addata mi anda noon so taw a pari ko ɓe min pari an ko yidda fof min ko ɗum ɗon ni sababu noon aɗa waɗa ko Allah yiɗi aɗa resa sa parida min ñoo mi pari min dal mbiɗo e caggal ma mbeɗo hende sa pari tan min mi pari wonani ɗum diɗoɓel ngel arami ko ɓuuri kam welde hen hay so wona haydara ko yo yasin tin tan gorko ma welnate gorko a funtodirate muɗum sa funtodirani muɗum goɗɗo kadi funtodirde muɗum tan ɗum ko goo diɗoɓelo ko yahata mo yirlo o wiya yimɓeɓe ko pilɗi kam e caɓal mudere makko ma yimɓeɓe foof anda ɗum ɗo wona gonga troisiémement ma takkan kanko onca o daara lawol ngol o anda ko jeewa kadi ko waɗata e ko watta min kay ko kulanmi hen ko woni an kam mawo tikkani min mi hulani haydara min sinno ko min tan sa waali daano sa waali tan daano inchallah min mi hulani haydara yo pour affaire ma mi hulata hen haydara ko heddi ko taara en ñande fof nana e nder oto mi ala temps ete mboɗo andi jour ji kadi tawata kam ɗo sabu mboɗo yiɗi yaade duga aɗa doga noon to yaata non jooɗo gama jooɗo an aɗa ɗumen ɗon gila nde min goni cukalel cewgel mo cewnani maire amini kam yiide tan mbiɗo ɗo ɗum jamini kam dogde seka won magasin goto no jeemi au niveau de Louga jinmi ko waɗa ɗum supermarché donc raison pour laquelle mbimi yomi yaami ƴeewa nokku so taw wujji bien so taw feewi walla feewani mais ko hiiri hiiri ko fof ko Dakar mbaltoyen inchallahu rabbi andal affaire o nane e junngo ala probléme mi anda noon an e Dieynaba jarata mi anda affaire on goppata Dieynaba ami Dieynaba de hecci hanko wi yo
restaurant ma lembel o yo an yenawde ko noon no wiide mbiwi ban waari bo hannde noon mbiɗa haalanma ko weli an haa mi yiɗi resandema lembel kono kanko mine ma min jiidaka an kam lembel a sohlani ɗum min moom mi sohlani lembel gasi min noon Min jeeram tan. hay so wona haydara woɗa ko saffumi e gallam comme ça fof yaara lawol alpulaar en mbiye dogdoy dowdera jutta ette oɗo yasin somi waɗani ko ɗum mbaɗa foti wadde ko mine makko mboɗo andi tomin payi to juutata ko ni tan mbawmi wadde tomin payi to a andat tigui rigui sa joguima gorko ma a funtodiri ma ko heddi ko noon hiira voilà jeehenmi tottuma ko fate wala probléme ok mi jeynamo noon oto wimo mboɗa andi ko noon en defata oto wimo ni mi yeehi jarama de mbaɗɗa e tampere jam tan en mbayrondiri seeɗa eyi hoto jam wayre wona aɗa selli kam mawɗum alhamdulillah jaam tan ni nokkureji mbaɗi eɓe jaam oɗon e nguleyki eɓe jaam no sukaɓe mbaɗi wallahi homo ɗum no ɓesgu ngu fof waɗi jaam tan eɓe jaam de wallahi homo yasin am wayrima yiide koye wallahi en mbayrondiri en mbayrondiri wallahi mba ko jam tan kam jaam ɓolo alhamdulillah naane tan mbiɗa wi mbiɗa nodduma pour namdadema mbete ration mon e ɗum ɗo mon gasani gonga gonga no heddi no neddi heddi yasin wallahi yasin ma Allah yoɓe ko mbatta ɗo ko de kam yasin yim fof payi hen guite maɓɓe ration no heddide ration dillanta o gom kono noon ceerno Mody min ɗeɗo balɗe honko jahlimi ko jam ɗeɗo balɗe mi famani ɓandam ɗo mi ɗanata ko jamma mi ɗanata ko ñalawma mi ɗanata ko subaka mi ɗanata kifne ɓandam ndu ne teddi min mi hulini yataw mi liggaka neɗɗo wama nangude liggey neɗɗo wama nangude liggey almudam nanguetaki kadi yero e hoore mum min mbayi kono jeygol tan e ɗum ɗo min mi imirata ɗum nano mi imirata ɗum ñaama ko kalmi fof ko probléme ƴettuɗo seeɗere wotere e course aji yekkitanam course goto ɗum kam so Allah jaaɓi mami yaw hen darade yasin an kam gueɗe ma mi yawat hen darade bisimilla yasin ka sehilam de ka sehilam ka bandam ko jimi ɗo ko de yasin hay haalde mi yiɗama ɗum haalani ala ceerno Mody to haal ɗum ko jimi ɗo ko de welanimi yasin wallahi welanimi de hewanimi funtude wani yasin yerode joom galle ma o sa renaki de mo res lembel mi yiiɗo koyde lembel de subhanallah mbiɗa holɗum wallahi mi yiiɗi mi yii ɗum de yasin aɗa wersindi yasin aɗa wersindi ndax a jooɗinomo ɗo mbimami joom galle ma woppani hoore mum walla mi meeɗama noon wiide a haali ɗum kay a haalti neɗɗo sa wonde ban noon anne a woppata hoore ma yasin hoto wayrat ɗo ko jimi ɗo ko so Allah ittani ma lembel naate galle o de so Allah ittani de lembel naatete galle o ɗin ceerno Mody joni ɗum ɗo noon holko woni hen safara muɗum yasin ɓeede ko jimi ɗo ko ɓe goɗɗi e yewtere de ko jimi ɗo ko lembel o hay goto wa ɗum mo wawa haɗede nadde sinno ka garnoɗo haɗa ɓe haaloyde walla haɗa makko yidde way ko jimi ɗo ko ɓe goɗɗo e yewtere o kay ari ha paari min wima noon de meeɗama wiide noon ko iwi meeɗama wiide ko iwi de daro e hoore ma jonde yasin feere wotere tan woni ɗo lembel kam koko natat nadde kam natat te an aɗa yiiɗi joom galle ma aɗa yiiɗi yeero
ha mi wamo wadde AVC o daña rafi AVC aɗan so dañinomo rafi AVC o jooɗima ma won ko woƴa kona dewgal wa mi wawa ɗum waɗande AVC joni kam feere wotere won ɗo debbo kam ma ar way so ari wasa jooɗade hayso ɗum mi diwnoon wayno fondu ni darata koye galle o darata koye galle o ɗum mbaɗa wawi ɗum te so jooɗima e galle o waɗi insisté ko tubako wiyata ko insisté latara o fay ko maayo a jarnimi ɗum eyi joni kam ceerno Mody juuɗe heeɓi dande ruttade wodani min kala ko mennoɗa wiidemi walla waɗandemi mi yiiri yiteram joni noon ɓaɗa heeɓi ɗon wiide ko wiidema mi ɗacci fof e juuɗe ma aɗa heeɗi kalantumami ko min ɗo gonmi ɗo mi andani to gonmi ɗo komi keñiɗo wonto ndewoyanmi saabu aɗa andi Ben Oumar Ndiaye koko jippinɗa contenaire mo bagage am ne ari hen joom suudu makko o Amna Dia min neldimi toon comci ko ɗum jinmi rewde ɗon mi ƴetta joni da komi jinnoɗo neldudema ɗum ni 50 nan ɗo ballitor ɗon guilon manquirede kalis taw mi ala ɗo ɗum heewani wallahi ko an jeeyi e yasi an ɗen wawma yobde wallahi ma Allah yoɓe noon ma Allah yoɓe enen jendi ma Allah yoɓe noon joni noon mbiɗa yinno jooɗade ni jewten ko ɓuuri ɗum kono aɗa andi sehilamo Ben Oumar ko nelduɗo contenaire debbo Amna Dia woni sehilma gonɗo Belgique o a yiiti aɗa haalna kam ɗum siwol naajo on aɗa andi mi ala jobde mo neɗɗo moƴƴo haalaka noon joom suudu makko joni noon ɓaade komi dewoyowo toon joni ko hen foof mi acci foof e juuɗe ma ceerno ala basi min aɗa andi caggal Allah nelaɗo ma fof fam koye juuɗe ma woni ala basi so Allah jaaɓi sa artiɗo walla wonko pewna noon mam sam pari mam nodde téléphone an kam hoto huul hen haydara ay addoɓe ko ceɗɗo mbaɗani ko ceɗɗo resa buldoor bursa kay yettata ko nder galle ma mbiɗa yiiɗi ɗum de yettata ko toon mi ɗacce e juuɗe ma yettata ko toon joni min mi yeehi eyyi somi arti mami nodde hay sa noddani mini min mami nodde yo Allah wat jañi ndesan neɗɗo moƴƴo yasini wallahi ko neɗɗo moƴƴo o ala joom galle makko tan o ala joom galle makko to joom galle makko il est très mystique ala wuuro sirreɓe capanɗe ujunere kam no wawi hen ñamde hande diɗ Ibrahim e ko an Ibrahim padda ha mi nodduma laabi ɗiɗi laabi tati i bisimilla nda i eyano addi ɗo capannayyi ujunere ɗum noddiranno ma ala jarani limde ko limete hen Ibrahima aɗan ko jini mi sorta hen ujunaji ɗiɗi coden tew Ibrahima wayri ñam tew combien de kilos coden tew zo 100 qiyal yoro mi yiɗi hande men yewto min mi dañani mo ɓuurima an e nder leydi o an woni fofom mi yani hay goto ko an tan mi yi so weeli ko an mi yiyata so metti ko an mi yiyata minen Dieynaba o dogi ha o maayi o dogi banggue fof pour sababu beddu o yeehi e ceernaji yeehi hôpital fof Dieynaba yeehi dal fof te Dieynaba haydara heɓani ko min woni mo sellani ko min woni mo wawani hebde bitoyol min wawani non arrête noon rowmi sa waɗani min kersinta kam mi tampini Dieynaba yaari fof Dieynaba kaalis makko fof waɗi pour kanko te sababu o wona e kanko ko en min waaw ala annene Tidiane annene oto wanni sa waɗini ko min kersinta ete sa waɗini min holno mbaɗanmi a noddi kam ha e nder suudu ma pour jewten min e maɗa ko ganduɗa ko secret ma ko ganduɗa ko kadi koye nder maɗa moftunoɗa ɗo a meeɗa yaltinde ɗum kono a yaltini ɗum e saaha muɗum wadde jarani woyde par ce que an
ka fof an woni ko an dal mi faami fof Diaw goho wonaan an fawi ɗum hoore ma Tidiane ñawo wonaan an fooɗi ɗum e ma sinno ko saga ma daña ɓinguel probléme o tan ko Dieynaba kalirɗa ni gila nde nganndumomi ha joni omoni togga e sernaɓe hôpital uji gynécologie fof ala to yahani min tawi mi dañani feere pour haalno somi haalnimo waccat kam non Dieynaba somi haalnimo waccat kam non Tidiane non la adani woɗa confond non heɗomi adani somi woɗa haalanimo min woni mo sellani so de Dieynaba dacci kam yolo to mbiya o daccatama noon a yi ɗum ɗo Dieynaba tan mi andi mi andani hay no sino ko Dieynaba tan mi andi somi haalanimo min woni mo sellani la Dieynaba accat kam tout sauf ça Tidiane ayi fenande so rabbidi ɓuri fenande joddu ça fait 10 ans aɗani suuɗo muɗum hay min cikkannomi ko Dieynaba woni mo sellani hey dara heɓani ete kadi mi faami joni holko tagi a yiɗano haalande mum par ce que a yiɗa perdude mo mais aɗa andi ko ñagantuma aɗa andi ko ñaganma il faut ko kalna ɗum Dieynaba heɗomi je sais très bien kani welani huccita e makko aɗa haalnamo joni gila ça fait 10 ans on duminani a haalnani ko ɗum je sais que ça va être vraiment difficile pour kuccita e makko hande mbiyamo Dieynaba min woni mo sellani mais hunde kadi woni no lelnirte par ce que ɗum ɓuuri janggo e jaam so andi ɗum e laabi ɗi ndeno ɓurata tekkude ndeno woppatma kono wonno kaldirta e makko kanko o faama tigi rigui wona koye affaire o wonani e makko koye maɗo woni Dieynaba mboɗo andi omo yiɗma Dieynaba so yeehi ha omo wi omo resanma lembel sababu nde yidde makko tagi annani aɗa yiɗimo ha maayi raison pour laquelle a yiɗani haalandemo ko woni e makko mi woori kono rufani sinno ko saga yaawi juuti fof mbaɗa affaire haalna ɗum ɗo comme ça o natta yaadude kadi e sernaɓe ɓe o natta yaade hôpital omo tampina hoore makko o nanta e Allah annene kadi nanta e Allah par ce que Allah fawma ɗum wona an fawi ɗum hoorema a wona huywere a wona bocconde a jibinama to poɗɗa jibinede ɗo ɗum ko heddi ko ko Allah tan waɗata so Allah ñawiri noon Allah ñawiri mi faami ɓerde ma no wayi hewde ni mi faami fof mi sinno ko sagan mi wiyanimo ya haalanno ɗum joni mi réfléchis bien miijoɗa no feewi holko woni nafoore mon an e makko e nder oɗo histoire miijo hen kono il est temps kadi kanko ni o faama comme no paamirimi ni ko heddi ko à partir d'aujourd'hui mboɗo yiɗi kadi annene min e ma min gummo jeewa safrude ɗum tan ñagantuma est ce que a rokki kam ɗum wala probléme a rokki kam ɗum wala probléme mi hokkimo fof mami waɗ ɗum mami haala e kanko ete Diaw wonno ɗum ɗonnoɗa ka gorko tinno no muusi kono tinno tan tinno no feewi wala probléme Mbeɗa yima baba joom jamanu ayo ngelo baris o woni Zara moƴƴo mo Allah moƴƴini mi yima baba joom jamanu debbo jontaɗo jiɗaɗo korsinaɗo e Zara
oba jom jamanu Zara ayo ngelo boris debbo jontaɗo o wite ko ɓumni ɓerɗe Zara yam somi yima mi welto debbo jontaɗo ayo wonni bi kam no mbaɗɗa e tampe min ɓuuri aɗa selli jam tan kay yettude Allah koni basi ala jam tan kay mawɗum machallah wayridam wallay ko googol wallay mi wayridam aɗa selli wona mawɗum no activité ji ɗi ko mawɗum yetti mbaɗɗa e yaade kirti ayide mbeɗemi hen tan Zara yam ko yewnudema tan wallay ko min ɓuuri kadi min mi yiiɗa wayrude yiidam aɗa an ka moƴƴo a woynani min e ngal leegal somi yima mi weltor wallay ka moƴƴo ka sekilam mbeɗa horsinma saabu ɗum an hay goto a bonani nedi neɗɗo foti ittat ɗum gueɗal ɗum tagui jinmami banmami kadi e ɓerdam nde mais aɗa selli wona wallay mi yetti koni basi ala ko mawɗum jam tan kay jam tan mawɗum machallah min kay wonko jinnomi namdadema ni an kam oto mo jiyami ɗo ɗe balɗe o kam oto holon mbiɗa yiiɗo oto goto ɓalejo o mi sikkanno ko yero kono oto ɓalejo oto ɓalejo kadi tan oto ni tan joɗɗo e damagal o on oto kam gandirno mom tan ko yero tan joguimo ɗo hen wona min o ari ƴewde de wona min o ari ƴewde min noon cikka noon ko an o ƴeewa ala wona min min de jinnomi ko ƴeewma saabu ɗum yero ko gorko jontaɗo bon so tiisi ko an o ƴeewata kam waɗ feere mbatta e makko haqqille non wona min o ƴeewata saabu ɗum hannde kanko goto fof ne yiiɗi jeydal wallay gogo acca ƴeew nini komi keññiɗo seeɗa wonto paami ɗum de komi jalto seeɗa mais mbaɗa yinno on jewtiɗen so Allah jaaɓi matawde mais lawol haɗani e gotol inchallah men fottude kadi inchallah jagga e ɗum ɗo noon eɗe mbaɗi wuuro ngo welani a funti kam de minne mi sikkano ko oto yarude woni ɗo ala wona min o ari ƴewde mi andama sax aɗa selli wallay ko e ok mbaɗen noon eyo merci e kay jarama eyo mi weltanimama ka moƴƴo debbo moƴƴo e Zara wallahi mi suuti juuɗama wayo gam yoy hol pello ɗum ko feede gay kaw fe gali aɗa maade bonde jooɗo min mbartan kunta maade bonde jooɗo wala min kulmin toon Thank you.